assalamu alaikum. Haray mi hiwri ke on fop la landis ko jawontre parti ji mo alla taw hara ko jawontre parti ji mo wombe sivude fode ay image on jenti ke pay ko sare live makko mo wadi on o inni bo hande IFDC no organise nabgo rebellion lagine bo be nadi rebel lagine fi honno parce que sukabe immike iti photo ji Mamadi Doumbouya di ko actual sukabe ko axe be iti photo ji Mamadi Doumbouya din ko hore lawol be ni photo ji Mamadi Doumbouya din gasta ko wonata ko hore axe ko lawol prince jonnon pay ko saro inni wo mo harande dum non Mamadi Doumbouya wo ko rebel IFDC nadi rebel ender leydi ko tekkere nenni ko curki kinni hite ngen no arde bawo undo si tawi metti on ko photo ji din itta ko sidon fala o inne men jippini ton Putin ma sidon fala o inne on men jippini ton hombotigde yewtan do hunde wotere ono wonbe Dakar si on jori ke don suti pay kon sare merde jidi woni wadde ko Dakar wonno wana la gine pay kon sare woni ko billahi haray dum non koy mawdo mi wata non do hunde wotere o mon do yidi no ko farbajo ne o ala mawbe o ala honnutigde si tawi on jodi kon sutike odo kanko nyiije makko mo ukkude wunduko makko ngi yimbe be fop dari non yenirde laggi sellu fiel dari non yenirde cadre be IFDC dari no woni innirde Mamadi Doumbouya ko bem makko si odo non bodo e unidi Mamadi Doumbouya konto odo bantata kongol himbe nafigibe ni konto bantata o si sellu balde yeeto dum ko haaju mabbe no yobe yaw dum ko loppol mabbe no men sokka juude yimbe traite be sellu balde o mo won defendre do o inni ko on dari do attaque no ala Elazi Ibrahima Sampiri ko kambe ata ko do doyen Sampiri be ni be mara kongol filabe gobbe wawata yede filabe hande ko kambe honorabe sellu balde woni darade ko kono wadde do ba Mamadou acci ko wadi ko fo jonna mo labe parti IFDC wa o parti anda do fimuno parti politique hande Fouta Diallo ala parti politique ha hewti IFDC parti Fouta Diallo ala hande parti politique sina IFDC ene den suti dum no nafigibe be no yaltoni suti na pay ko sare inna lay kana moderto ina ti a raison ti a parfaitement raison acce na to go nder live jisfa be acce suti no gol Mamadi Doumbouya wo IFDC nadi rebellion ender sarne ko tekkere nenni dongangal no arde ko billahi tekkere nenni dongangal aden waro himbe aden kondano himbe ore beppale onon do wasutinde Mamadi Doumbouya waro dum non pay ko sare ko farbajo ni Ousmane Gawal langino muswodde joni be golli remon be utiliser ko terre ni ko kanko hande kadi rido yiwi hakkune men be fewtondiri e men hande kadi o ala kongol o ala fus be ko yimbe tutta nyamida ayal be ko maccube benni ko mere pay ko sare ko maccube bembe kon tago ko meden lande mo kon no yinde be makko nenete lande mo yinde biro makko nen ko maccube benni ka mede ko maccube ala be mawbe ni ka mede ko billahi ko maccube ay sa yibo anda ayal yeso makko won kan ko kinil makko e hundu ko makko yaaju ko mala nyije remarque mo ya be yimbe wasane di biro partage video ha yo ta pay ko sare parce que dum do trop c'est trop mi ay wobbe gon to no répondamo ina okugol mo valeur acce yewtindiranen gonga yimbe wasube nedi woto on jaabo hay o ko maccu mi filito mo jan ko edin fa pay ko sare ni o aragi selu nadi rebel mo halde yewtireji merdeji menen si menen fanu nade rebel hana jo men nadi no men nada no be kade ha mo nana do begol nana do gol betul lagel men nada be on hanya yore mon to fok mo kono sadike men ta kono goddo be do o do way suka be diaspora be Dakar no suti dum no be ci dum be na be laykan men ta parfaitement raison si nange o fi yalla ko maccube benni kamere fulbe Fouta Diallo be fuko be do ita maccube be o ya Ismaila Balde yaltino do indo men tay pass ande Fouta Diallo ala parti politique ha hewti yebde mimbe do humpa be suki ali pa ko prison be suki fonike menge be no humpita haka fi mun deja be inna be do ko nanto dirtebe ni be nananto dirtebe ni ko maccube benni kamere sara fala sitem de Mamadi Doumbouya yo election yo yalto wada election yidi organiser ton si tay Guinée no yidi mo be on semaine anda to ko vote si tay Guinée no yidi mo anda to ko vote on se ko me hakkille ni mi da ay goto répondre sago acce famondere fi pay ko sare dari no ade juudaade o yennirde hore yimbe inna robel nato be wuli on feti non wonde wotre ko tekkere nenni dongal ngal narde a très bientôt encore une fois sukabe Dakar so yi pay ko sare pucine mo haja ton téléphone makon son récupérer téléphone makon son n'est pas makon fous alla lande ta ko non
be ari be bakki ke de habe bi inde be yaha ko senirde honorable Sellu Balde bakki ke ala giselu la hewti do be yeyi imbe inna jonna be parti hande sayino ala giselu tay buuji tay wawata yaade no ko honorable Sellu Balde no fewtuno be ko be yettano hore parti FDG hande be no be tiri be yeyi atako no be doyen sampri o tawta ko babirawo mabbe fop yaltuno in doyen sampri ko wadi ko labaka fop yaltuno ni Elhassan Sende labaka wadi ko labaka ya jakay bande ko na figiagal be hadalan nonno na figiaga Allah maranga be haalide dum no o wi bible en principe do kon no wari fous la vie continue imbe no jodi do to e réseaux sociaux ata ko ena rebel nati be huli nongo parce que be feliti ko no habbi bande kan parce que be andi be confisque pouvoir be andi ko refondation do jonno be feliti rebel no way tawde be ko leedi to rebel si tay be ko leedi to ko problème be nata e modo fop mo be adura hay dumbuya si tay ko dumbuya ton be haade modum haraw mali innugo robel kono ngandi sala giselu naade robel masala naade mene ngandi mene andira dum ala giselu sina dum hanno jono nabino no nangal mbudi warta dum nanga popularité fop no andi dum no donc à très bientôt yimbe be wasul be nedi banda be do ko match be benni kamere konte mo match do Farbajo